jam hiire moon banndiraaɓe tedduɓe musidɓe sehilaaɓe, dignal jam bela hettu bela jamma bela wona laccere Sanio Sall ngala. En ngari ha hannde cokkuli ɗo Darul Hammadi Soule Ka, ngol gonnoɗen e dow mum e nder deftere wiyetede Ñawoore nde mawɗo men Bathia Ba. Tawi eɗen ɓamtira ɗo Hammadi Kalifa mum keso. Hammadi fini wendogo no wowiri wadde ñande fof ni, o defti saral o fayi caggal tillisaji ngiri noon cuwa labde raw no fewi. Subaha o jangani no fewi gam koye natirɗi ceeɗu wonano. Ala ko ɓurni noon so wona tuubayel togosel garguel ha heeɓi koppi, tuubayel ɓalewel kurum mbaadi e tuundi fof. Kongel tuubel gorel o jogi ma won hande hirande ko fawi magel seho tan hangel natta wawde ñorade nde fuɗɗo dañde hakke goɗɗo. Ɗum ɗo wona kanko tan dendagal hardeneji ɗi ala ko jogi so wona wucce goto tuuba goto e kala goto. Hammadi yeehi ha woddirima tillisaji ɗi foof, tehene nde foof ene wi serew hay hunde dillata, kono wonko haawimo. Gila o difta o adda e Daaril Mukhtar e wawnere, o meeɗani yiide safalɓe ɓe ene juula e jama mabɓe o wendoga. Ɓe mbayrata jama tan ko gila gueƴe ha takkosan janggo mum. Kamɓe foof ɓe juulal suba ko sara tillisaji mabɓe. Gueɗel gongi ngel Hammadi yaani safalɓe ina mbirti nde woyrata saare fari nde so wendoga yonino ko wirduuji bangiji foof. Ko daade nanata ina jaada e leyɗe gueloɗe, hay goto wonta ɗanade subaka gam wirduuji mawɓe jama. Ɗum ɗon foof o tawani ɗum e ɗo e Daaril Mukhtar. Mataw nden safalɓe baleɓe ne certi to bangue diine ha tengti noon kam e safalɓe juldata mug e tubaji mumen. O anda ko saabi ɗum. Gueɗel tata ɓel ngel Hammadi meeɗani yiide ɗo caɓaro tanji taw ko ndiyam. Kamɓe ko kaaƴe walla lekkon ɓe koccata ɓe momtiri jeeso mabɓe e caggal mabɓe foof. Mataw ko saɗede ɓe ndiyam waɗi ɗum, kono saɗede ndiyam ha wawa laɓɓinati ina hawni. Omo andi kam tehende nde gakkaka ndiyam no fewi. Eɓe jogui ɓulli tati kewɗi ndiyam hen sahaji, hay sinno noon ɓe mbaddata ko jontanɗe e ƴogde majji. Gueɗel nayiɓel safalɓe rewɓe ɓe so ina jalto e jaltata wuuro. Koye hakkude tehende he becc ɓe mbaɗata koɓe ponno wadde to ladde ro. Ayiyat goto e mabɓe tan ina yaaka ha ɓooya tan soppino. O weere leydi o artiri melfe o wona humtude haaju makko. Hen sahaji boom ko ɗiɗo e mabɓe cawnodirta ina jawto ina jala, tawa noon ɓe goni koye humtude haajuji mabɓe. So ɓe gasni ɓe ummo ɓe gartira leydi e ko ɓe gacci ɗon ko, ma mbiya wollundu janggi koye mabɓe. Kono ɗon e ɗon kam ɓe lawƴata ko mabɓe. Hammadi ne siftoro ñalawma goto e balde nde o adda e tehende nde kilifa makko ne limoto joom suudu mum Kulsum ko beeteɓe wonno. O ari o naati nder tillis o tawani toon kalifa makko Dabbo. O yalti o dari omo ƴeewa bangeji foof tan haw soyni on ina wifni leydi no gertogal wifnorto e coppi mum ni, sikki on ko jooɗiɗo tan. O yabbanimo gam haalande mo nelal. O ari haw jiimi on tan o nani hunde waɗi tor. Hammadi ɗingi o darti. Ummu Kulsum ɓamti gire gire mabɓe kawri. On ƴefti kaajal ina wonno e sara mum o weddi Hammadou. O yaadi hen imsi gaccarak marat ummoɗon. Gila nden fewde joni kala nde o yi caɓato debbo ina wifni e leydi Hammadi tawiro koto woɗɗi. Omo andi ko noon ɓe kumtirta haajuji mabɓe. Ɗo Hammadi soppinino ina taaro e sara coɓuƴel tan hawnani gulali gulli to goto e tillisaji kilifa makko hono Cheikh Ouldou Cheikh Oulad Mokhtar.
ya woyli yo ya woyli gore rewbe kilifa makko ni wi Leila ina yalta tilismu ina fabi jude hore ina wullano dandi mum fotirno de bobor na hitade tabe malfa makko de ina daso leeti mo doga mo taru tilismu makko e lemo jinni milti hello on hojam yimbe taari be nangim o woni bikiraati e be namdo mo sinhu ko woni ko kewi ko jam ya woyli yo ya woyli sheikhul kabir mat ya woyli yo ya woyli sheikhul kabir mat leila habribe odo kabaru bondo e odo subaka bondo cierno mawdo mai sheikhul kabir mabbe shankima mo naran wulla mo fay tuude hore ronkamo yo dejju mo wiye fere mabbe boni jom galle mabbe mayi rewbe heddibe bene taarimo be ngoni wulluti e lugti hammadi heñima o bornima tuuyel makko o nortima e gulali kañum e lokali sankar kalifa makko ko hammadi wonti e jeyal cheikh ouldou cheikh wulad mukhtar woni joni fodde lebbi jeegom on wadi ne fere ha ouldou buni yeeyi muhammadi e wawnere ngari o wadi ko peeje ha o logimo e ñamale de wawrano yobde ngundam makko so wona o yeeyi jiyaadu makko jiyaadu mo yimɓe fof cohli ngam sembe mum ɓeyri mum kañum e ɗoftugol mum so jiyaɓe gaddanoma ɗo adan ɗo kewno ko sandulinde wemde haade ɓe wowtude golle safalɓe ɓe walla haade ɓe nande safarore tawata ko kalifaɓe mabɓe tampi kono hammadi wonani tehende nde hay lebbi jeegom tawi o watti haalde hasani no welda kala golle ɗe holla lawol gorol hollitaki ɗum lawol ɗimmol ɗum ɗon ko guila e gaynaka guilodi ha heeɓi e sebdi e ɓulli e asde lamɗam ko nonne ngabbude yittude tamoroje ala ko haali noon kam debde aray walla huttude dammowol e judde tew e hitande wotere hammadi wawi ko heewi o andi ko heewi o faami ko heewi e sahalɓe ɓe ɗum ɗon ko guila jikkuji mabɓe laabi gurdam mabɓe pinal mabɓe diine mabɓe jokkodiral mabɓe luural hakkude mabɓe galleji mabɓe mawɗi hono koɓe mbiyata kaymul kabir e dabba hammadi faami no feewi gurdam hali faami mum nde tawno ko ƴewkintoɗo ko loskitowo ko namdotoɗo hammadi andi ñoñoha cewɗo haalantunoma ko heewi e gurdam ɓeɗo yimɓe ko korguel gotel guel o tawi e galle cheikh ouldou cheikh wulad mukhtar ina wiya aissat nde ummi e galeyel ouldou buna o fayi koto galeyel cheikhul kabir hammadi tawi ɗon gurdam goɗɗam to ko kanko tan e halifaɓe makko ɗiɗo gonno joni ko galle haawi meƴƴe ɗi yimɓe rewɓe tato ceerno joguino ɓiɓɓe hay goto handa no poti so wiyama safal ɓe nawlirta wona cheikhul kabir horɓe omo joguino hen ma gon jeegom foof ko ɓaleɓe wone mabɓe ko haal pular en kono pular mabɓe natti labde no fewi omo joguino maccuɓe ma gon joyo hen ɗiɗo ko haal pular en taro heddiɓe ko soninkoɓe kamɓe foof joni ɓe mbawa so wona hasaniya gati ɓe difta koyeɓe pamɗi aissatu noon ko pullo mo yejjirani pular wonani kayi to ummino kanko foof yarde ko ɓooyi e juuɗe cheikh ouldou cheikh aissatu haaldar pular kono welda yogoye hardeneji haal pulareɓɓe ko kanko haaɗi ɗumen yejjidde pular no fewi kono o suuɗoton o somo haalde e mabɓe pular kala hardane koko haɗa haalde sowona hasani aissatu noon so teldi e goto e mabɓe tan o wonta haalde sowona pular
kalifa makko medino betido mo hen lawol gorol on tongimo o fiya ho debi maaji kono dum fofe waade non aysar daccani haldude e hardini di pular kalifa makko wino mo nyalawmo go mi jabi wonde ya jangin kala hardani kowi mo wawa hasani kono yo haddon so wawi anati jogade hakki haldude makko pular aysar nani kono jabani ndew naare galle kalifa makko keso ahmadi teski aysar o wadi mo wona tan sehil kono kono yummani ala fof ko ahmadi namdotono o yaadama hen haa namdi mo darul makko darul ngol on yida cantanade hay goto ngol on yida sifturinede kay kono ahmadi ne ngahi sahay saha fof o namdotono mo hunde ngundam makko aysar salatono ha nyalawma goro o felli tartande ahmadi ngundam makko no fotirno ko alday suggudi wala furgudi joni gonden koy darol aysar o wi min mi remi ko belgis aysar fuddi darol mum jamma goro kanko ran ahmadi e be jodi hakkuli galle kilifa mabbe e be tari dudal e be iro wonno ko natirdu ciedu ñalawma wulata no fewi kono so jamma ari tan janga ha wayno dabbunde ni o wi min mbiyatemi ko belgis jettetemi ko cam jeeyami ko wuro ina wiye fonde alpha to toro dew haali ngoɗo wurtam ahmadi ɗengi ƴeewimo o wi ɓerne mo ko fonde alpha waddani sare fere no fewi mi safti nande ko almuɓe kawam ceerno aliou racine hewɓe hen ko toon jeeya o yiɗi tajje haala aysaru o haalan ɗum ɗum ɗo kono o hayti o yi wonde on ina heɓli no fewi e jangtanade mo darol mum o dekki nofru o felliri heɗade aysaru jokki min jeeyami koye galle mawɗo sanne galle sernaɓe waliyaɓe ko minen kadi gonata almameɓe ko minen lamminti ko gonga ko liduɓe laamoto kono ko camɓe pilataɓe piltataɓe lammintaɓe pollataɓe kala momin gondi ko on wonata momin cali foof wonata emin kewno sembe no fewi sanne nde tubakoɓe gaari nde ɓeydi ko doole amen kono gustaniɗe ko nonne min mbano hewde leydi waalo e jawdi jahori ha tengtinone nayyi min babam ina bewnomi no fewi sanne gaati ko min tan o yino o jiguino ɓiɗɗo debbo ɓiɓɓe makko ko jeenayo ko min goto ari hen debbo te garmi mbiɗo woni kodda ko ɗum waɗi hay goto suusano jofirademi hay sinno ko leggal yantude hen o rokkimi ɓi miñehumo jiide yumma e baba tamal haala ñum wordi waɗa tabalde fiya wiya wonde ɓiyeliman tapsiru moussa thiam ina jogori humdanede e ɓiyeliman tapsiru haruna thiam so ndu lewru dartimamo wuuri gan sanga mbiɗa yaranno e duuɓi jeenayyi no bone ardata ndun lewru tawranimi e fonde alpha jamma goto min e guijiraɓamen emin goni e diñiral emin pija emin gama emin jima sahaji min mbaɗa suuɗo suuɗoru e koolal ari saha goɗɗo min mbaɗa en jetti min cuwa emin pobba kelle emin gama emin konga ko gasara kala jolɗo yamen min jimana ɗum ƴam ƴam mum so ina jogi so ala min jilanoma goto e fedde amen warde min takka e makko hay sinno yiɗa so ɗum ala min jimanamo suho makko mo heewi yewtoyde to mum min jala min cerkita min gulla min piwtira kelle min mbadda ala laare ala guijam ala funeram min kiranno toñodirde ha jamma woɗɗoye hay goto wiyata min hay hunde komin suhaɓe ɗaccaɓe yo picca min keydani min tampani min kiiɗaka emin belti emin beyti jamma goto ɗomin pijanno to diŋiral hono nomin kewno wadde ndimi sehilam goto yo ɗoftam mi yaltoya.
won ko funeram sihlam bandam ko kanko buri mi wawrude nanu dirti o wire ko Fatimata Bocar Ly ko bamma ko jodi no jappere fondel fa won sa min medan sirtude haydu mun ko min dacci kijiraabe amen do pijanno min dogi min goddiribe wonno ko dabbundi mobi fof ina nati kubeji mumen sabu jangol minen ala ko jangol wadare min ngari min diworo min rojjo jammo ni bidu kunus deni ha boy bi mi lare kaden do hankati en goddu yide faadi jabi anne arsam adu hunireto o jokke doggu makko minne ngabbi mum e min doga e min jala min bidu doga kono bidu huli dendam ini diwo tan ko gasara bidu yecci ho bang yo bang mi yerha so wona nibbere mi tinarha so wona hendu e buure ke ledde mi tinani mi maran tan ha hunde girbi mi caggal girbande wondude sembe modon e feewi ci kannoy bom ko baroti no tan mbi mi bidu wulla kono donkumi kono kam ko ko mubba ha tiidi ngandumi wona baroti ko neddo neddo jeftu jungu mum mubbi hunu kam ha tiidi o suuri mi ha dow o fukki mi leydi o jefti ciyeltol o habbi hunu kam o wadi mi ngangol no puccuni mbiɗa faha mbiɗa waya mbiɗa fetta juuɗe koyɗe o heppi mi leydi o irni hen hooram nde giram de e kinam de fof mbi tag leydi donc mi fofta mbami no gardo e maydi ni neddo hettini juulam de caggal o habbi mi ha biitmi o suurimi o darmi o wimi imsi darimi mi dillani o meltimi hello giram de mbadi soosi jammo beydi nibbiddi mbimi mbiɗa haati donkumi o bippimini doole makko potirno murbimi leydi o suutimi keñugol wudiram nde tarti nde saami leydi mbiɗa habbuno ngalol gorol ngol taƴi ñaari fof yaari banki keddimi ɓandu miru o hocci wuder nde o fayɗum e walabo makko o wimi lawol gongol imsi fokkiɓe heño darimi mi dillani mi ɓosani ɗo dari noon o samtimi kadi hello fof de mi dillani o wayno joɗotoɗo leydi ni o ƴeftimi o fawimi e walabo makko o ñekki ciccieki kimi meɗani andude gurdamam hewti hineram nde tuggi nden ha ɗo kalaren ɗo mironki sertude makki ndekete yo ndeke ko ɓe ɗiɗo goɗɗo rondima Fatima ɓe deggodiri kamɓe ɗiɗo ɓe goni ñekkude nde ɓoyno ɓe dari ɓe tellini ɓi yimi goɗɗo woni habbidde gelwoɗi ɓe ballodiri ɓe tongui min caggal hirkeji mabɓe gelwoɗi ɗi dusti gueloba bangolmi ba ardi ba Fatima ba rewi hen guilaɗo nanonomi ɓe kalda ɗo nananomi dille mabɓe ha ɓoyi nattumi nande hay dille goto ko nden mbayrumi funeram sehilam Fatima ko nden mbayrumi fonde alpha ko nden mbayrumi babam e nenam Aissatou ina haala guira ina mbaɗa ɓalal ɓalal gondi omo momtiraɗi ceeɓe tempe makko ɓaleji kurum hammadi ina ƴeewamo omo yurmi hoore makko kono kadi omo yurmi oɗo nayejo teppo jarowo hande ma won duuɓi capanɗe jeegom mataw bommo fawi oɗo debbo mo ganduɗa hoddir ina boni mum no boniri makko ni walla bom ɓuura gaati kanko o ɓoyani ɗo taw kono Aissatou andi e ndimako ko seeɗa ha hande de Hammadi ina yiiɗi Aissatou jokka daarol mum Hammadi wi caggal ɗum noon holko kewi holko adduma e ndeɗo tehendi beele ko Cheikh Oundou Cheikh Wulad Mukhtar ndiftima worko walla ko coɗɗoma Hammadam
ala mi yiɗa haalde ko heddi ko taccu tan mi fiyanma ceedi mi ƴewanma alhaali ma kanji noon ɗe penata koy o ƴeewi hammadi o jali on ne daari mo jali o wiyey mi jaɓi fiyanam ceedi kono noon sa gasni a jakkantumi a jokkantumi daarol magol saabu min mi haalanimo fofam annene a fotanino ɓinguel ma a haalan ɗum fof ma aysatu heɓɓiri wi mi jaɓi aysatu sari ceedi mumen ñorko o ƴeewi hammadi wonne ƴeewimo aysatu haalani hay hunde o sarti ceede ɗe lawol gongol on daari hammadi ko juuti on wimo nene aysatu ko woni aysatu dattini junngo jaabi o wi mi winoma gila nane wonde ceedam ɗe penata hammadi namdi eyyi holko ɗe mbi ɓernene diwo kulol yidde andude aysatu wimo mara yiyani ndeɗo seedere hammadi wi holnden ndeɗo aysatu joofi seedere nde o memirinde junngo makko hammadi namdi kadi wondude ɓamtude dande holko nde wi ala ɗaccumi fiira lawol tarɓol aysatu dillini hoore o sari ceede ɗe lawol tarɓol hammadi daari mo moosi aha nde wontiɗo nde wonno nde tengtini ko nde haalno ɓernde hammadi nde ina diw ha dow woni miijade mbaare nde kam haalata ko jaam so salima haalde gila nane tawara ko nde rondaki jaam omo heppi e yidde humpitade anne nene aysatu haalnanmi tambide walla hankkadi mi watta wiidema nene bilgis hammadi haali ɗum ɗo moosi mooso wonnugo e kulol o heeɓiro wi ala koye wiyam tan ɗo mbiyanoɗamini mi suusa bone ɓeydanomi eyyi neno aysatu haal noon mi halji o heeɓiro wi hammadam leelaɗo walla yaawa kono ka ko oto mi anda foof noon ɗo tawatami mi anda foof holde wonata mi anda to tawatami hunde wotere gandumi hammadam ɗum woni a hootat worgo ayi ƴewde laabi tati ɗi foof ende hucciti worgo hammadi deƴƴi ko juuti o jaabaki nde yaano ha ɓooyi o wiyey jokkanam daarol magol hiiri ñalawma gooto hedde beete aysatu natani jokkude daarol mum mbiɗa daari hakkude galle kilifa mbiɗa una gorko gooto nayejo pullo omo wondi e sagara gorko gooto en goto e mabɓe foof ina waddi mbabba ɓe gaari ha damar galle ɓe daari ɓe ñaagi ndiyam joƴƴinmi unugal e leydi paami loonde joppimi horde mawde gartumi e mabɓe to tumide gorko mawɗo guitam e guite makko potti o yari nden o gasni o totti suko ne yari nden on woni e yarde gorko nayejo ina ƴeewami ma mbiya hay majjo majjata nden yi ha ɓooyi seeɗa o wi wondude e fawde junngo e hunu ɗum kam nandu walla wona an kam debbajo a wona bilgis jam yi eliman moussa tafsir jam ndiƴƴumi mi jaabaki mbimi ɓernam ndaw ko hawli caggal ma won hande hedde duuɓi nogas e ko fawi ha hande won bawɗo heftinde ƴiƴam won bawɗo heftinirdemi ƴiƴam fuurankoɓe payrata hay goto ƴiƴam mabɓe majjata hay nokku jaabimomi mbimi min ala min mbitemi ko aysatu sugo o mi weeɗimi horde loonde nde jaɓmi paatumi nder galle
ɓe ndari haa ɓooyi ɓe pukkiri. On saha noon kalifama gorko ala galle, ko min tan e suhaabam e joom suudu kalifam debbo biyeteeɗo Hafsatu gonnoɗon. Hafsatu namdimi holko ɓe kalanno, mbimi ɓe ñagotono ko ndiyam. Janngoye mum ɓe ngarti ngolɗo laawol ko ɓe njeyo, gorko mawɗo ina wondi e sagataaɓe nayi woɗɓe. Nden ɓe ngari ɓe naati galle, ɓe ndari hakkunde galle, ɓe calmini, calmitimi nder tillisi, jaltumi. Sukaabam ɗiɗo ina gonno hakkunde galle, ina pija. Mbiɗo jogino tato woɗɓe, ɓen ko aynoynoɓe. Kilifam debbo yalti ina futtini gite, omo wayno payduni. Gorko mawɗo heɓɓiri wi, mbiɗa andi ko an tigi woni Bilgisa Thiam, ɓi Eliman Moussa Tafsiru Thiam, gujjanoɗo ma won hannde duuɓi 20 ko fayi. Min mi fayirta moɓiɗijam. Joni kay ɓinguelam geɗe ko ɗiɗi, jaɓa gara kooten joni joni. So ɗum ala min garan ma e wawnere gati fonde alpha ma arɗo e tehengel monguel. Gihan berli gondi. Sukaabam dartindi ko pijanno kucciti amen. Hafsatu ina wiya chinhu aychatu. Kalifam debbo ina namdo tan ko gasara. Jaabimi gorko mawɗo, mbimi wallahi ko min tigi woni Bilgisa Thiam, ɓinguel gotel dewel ngel Eliman Moussa Tafsir Thiam. Kono noon banda men on leeli, mata on jiyani ko weeli yam ko. Woɗɓe ngalaɗo ina e ladde, joni holno jaranmi. Mi resama ɗo, mi jibini. Sukaabam ko ɗo gandi, ɓe ganda banque goɗɗo. Holno mbaddanmi e bamum suhaabam. Min peccaɓe, mi nawa hen o nawa hen, beele ɗum ina wona ala. Joni kay banda men jaafoɗe kam jarloɗe kam. Mi woni hankadi jeyaɗo e safal ɗi, mi woni hardani ha abad. Hay sinno jibinami komi dimo, kono sikki ala mayammi komi korɗo, mayammi komi kalfaɗo, mayammi komi hardani. Sukaabam ɓe kala ɗo ɓe goni ko ɗon gonanmi, ko ɗum ne gonmi, ko hoddiro. Ala ko mbawmi hen, ala ko mbawɗon hen. Min certi ɗo, ɓe dutti to ɓe gummino. On jamma tan kalifam gorko jofti, joom suudu makko haalini mo haala ka. Ñande hen min mbaltani ɗon ɗon e ɗon min kabbi geloɗi e bamɗi, min ƴengtoyi rewo. Ko caggal ɗum gandumi ɗo min gonno ɗo woɗɗani hay seeɗa maayo rewo. Kono noon nene Aissat, min mi yiranima. Kono noon nene Aissat, min mi yiranima hay goto wona ɓiɗɗo, wona joom galle. Hammadi haali ɗum ɗo, gite Aissatu ɗiɗi yuppudi gondi. Hammadam oron namdoto ɗum. Aissatu ina haala, ina woya, o jokki. Mi yiɗani mo ina siftinamiɓe. Nde min diftande, min gadda koye tehende wiyetede Douwayra El Moubarak. Nden min jettima e tehende nde, kalifam wayli indam ko yaawi. O wi hankadi mbiyetemi ko Aissatu. Mi natti wonde Bilgisa Thiam ha laaɓi ceer. Caggal ɗum o rokkimi joom suudu makko. O wi ko on jeeyimi gurdamen maaji. On noon dañano so wona ɓinguel gotel le gorel. Tawmi hay onne ko fuɗɗima wonde sagar. Jaam hiire moon bandiraɓe tedduɓe, musidɓe sehilaɓe, dignal jamma bela hettu bela.